horejo suudu radio kongol Nigeria von Malam Jibril baba inda cewi suudu radio dun waɗay ka shakuki kubaruji gongaji ɗi hani ummatore nana ngam faddaki kubaruji pewe doggata ha matoto internet. Malam Jibril famtini banni ha moftorde wazu lewru sumay ɗum suudu radio kongol Nigeria be suudu television du NTA nanta FRCN kawti taskiti ha Kaduna yebre woyla wala du hirna lesdi Nigeria. wazu lati ɗum sappo e jetatabre horejo on mo Zubairu Abdurrahouf lutani ha lamar kan wiide ɓe ɗon jinni darnde ngam tabbitinki kubaruji pewe acci sakaki hakkunde ummatore nder yimɓe jalɗiri ha lamar kan pamtini dow ko ɓe paami ha lecture waɗa nden nder maɓɓe ni e woodi horejo suudu télévision du NTA ha diwal Katsina yebre woyla wala du hirna lesdi Nigeria Umar Bakari famtini dow takiyare ɓe naftori nden dow haala iyalu ɗum hunde wone ballore sanne. Woodi bayaniji da hani iyalu naftira ngam hokka ɓikkon tarbiya fuɗɗake daga sare daga ɗum heɓa al'ummare saliha go vallete ledde voɗa fitinaji ɗo ɗo usta hani ɗum reka ɗum woodi nafol sosai nden woodi baniji boɗɗum vallitata kala famille pat hakkila be ɓikkon be tarbiyaji maɓɓe. Kadi ma woodi jaydiyankejo mo suudu radio FRCN Umar Alkali Usman wi ko jangini ɗum wallay jonde iyalu sanne ha ummatore naftoro ngam botoro e jonde iyalu e ko nandi e non. Taro ɗum hande ɗum watta ɗum on ampana en pat bacci amin e gorko e debbo to ɓe neppake wala goɗɗum ɓe keɓay ampana amma ta heɓi a wi debbo an a wi a ɓuri gorko ko a woodi goɗɗum mbiya a wi hanko gorko maɗa wala komi an wala ko wannimo amma to a ɗon nana ko ba a ɓurimo hunde nde sey waɗa ko godi probléme amma ta waɗi a wi a tokki gorko maɗa ko wi pat ngaɗa to o yiɗi ngaɗa amma mbiyamo ko giɗɗa to sengia on deppeke jam. Woodi woɓɓe jalɗirɓe ha moftorde nden ɓe kolli sewo maɓɓe no ɗum naftori lamar kana horuki hakkilo dow jonde jam e nanta hakke hakkunde iyalu ngam hunde nden wallay sanne e yigo kawtal hoore e jahal yeeso heɓama hakkude iyalu ngun. To alhamdulillahi NTA be FRCN be Von yoni bo alhamdulillahi min vurti to a laari ma min wari bo min nani topic ɓe waɗi discussing ha dow mai bo alhamdulillahi nasti min nafi bo min ɗo to min ɗo yela bo ɓe woni ha sare to ɓe nani nafayin ɓe inchallahu. Nani ma baba be mama on hani amma baba gam Allah e mai baba first bako mama noyi ɓikkoy ɗo mi hokke ma no a waɗi tarbiya maɓɓe ha be debbo mai ma hani a waɗa tarbiya maɓɓe to min nani inchallah bo min naftirai be ko professor yacce inchallah. E wari volwi mai ɓe volwi sosai ko lati ɓangare iyali ɓe foodi hakkilo amin ni ha dow ko woni hakke gorko dow debbo be hakke debbo dow gorko be hakke ɓikkoy ha dow saro so pat mai ni ɓe famtini amin ɗum hakkeji on je ko Allah yamata himɓe dow ɓe hakkila be hakkeji mai. Moftorde nden ɗon doggine ba duuɓi 17 caaliɗi e kala hitande fuu sey to ɗum waɗi lamar kan ngam waytina ummatore nde mboɗo ɗo surga ummatoje feere feere e gaageɓe feere feere nder lesdi ngam jalɗira botoro e nanta leccoje ɗen. Bouba Mohammed Souleymane, Sud Radio.